bandiraɓe sehilaɓe sagal yidde min joɗima jonde aadi jonde guila jonde ceylagal jonde juulemo wuuri woni hande worɓe fuɗi waɗanteɓe oɗo banda juulemo wuuri woni dalili juulemo wuuri o beele heɓe garani awa se gorko hebbi demba e galla demba hebbi laami hebbi yaaɓe gala laami gala yaɓarde bonnani lawa koji arde caminam cokko ndegan sadi ko sangde boɗawal ma kam biyeteɗo jaama jibiɗen gongel noddirteɗo nangue fulɓe nangue fulɓe wallahi ka nangue e tuɓo joni belsi tan kulam yiɗi ancani namani tunani babi wawtani rokkite tani jalli moynani guiɗo bawɗo mbiɗo jaama jibiten gongel noddirteɗo jaama jibiten gongel noddirteɗo nangue fulɓe ɗoɗima juulemo ɓuuri ya junno kewɗo yalla hokken tawdude e tokara ñalani nde allah jinnotat bande nene baltone haɗataɗi kala jangani ɓe kaddaka kadi jaama jibiten gongel noddirteɗo nangue fulɓe hoɗanma juulemo ɓuuri morsomama bagueɗo dangaro hoɗanma nde wonon yettude allah e nelaɗum aɗa yaade yontande kadi aɗa yaade jamanu jawa dia wayno ba aliou maɗal noddirteɗo aliou laala iɗo bawɗo bili karen ko wona kaɓeteɗo kandiɗo hoore muɗume kadi aɗala yamade suudu bamum tunani gorko kulomo bonnani wiyete beeli gawde bonnani leydi belsi bonnani leydi sénégal so tawi woni hitande jafa waɗi walla hitande gofal waɗi so tawi nayi porti oumar samba bellande tammi jagganamo ka jaama jibiten gongel noddirteɗo nangue fulɓe e ba aliou maɗal noddirteɗo aliou laala belsi jay albarka ujunnaje capantati muɗum weeɓi koye haala weeɓani e balle laamde ɓi jawmar samba mi gani jamde nayene tiɗi leydi sénégal mbimum wallahi ko gongal mbimar samba anandata jaama jibitten bogel noddirteɗo nangue fulɓe albarka e laan 2019 o wi jawmar samba mi rokkima ngaari tatiri école ngomi e ngoni o jamani lokeeɗuɗi ɗo ɗe kene kettini gallani jooɗi jowi allah juuɗe gartiri kewɗe gallani gartiri ɗumnali e ñiñaari oumar samba mi rokkuma jone tawrani ma e baba kadi ko ɓoydade e tanire nangue fulɓe ɓori laaɓide lasli muɗum temen tati ɗo cuuɗimanira gonga yettade babiraɓe men ha yettade amin haqqan allah hakkude noddirteɗo nangue fulɓe jaw hakkude pullo nayyi ɓooyi so banko ene wiyetene heddiyaɓe dennagal sehilaɓe mine yimɓe meɗen naaɓe gurnama ɗona tawateɓe toon ko wayno war aliou amadou aliou bawɗo moƴƴamal aɗama haɗata ɗawata bonnata jikki allah janggani wuɗuɓe kardaka joni ɗo ɗo wiyeta états-unis de amérique o mawɗo pulowi jawmar sa mimomina bisimilla maɗa e heddi bisimilla maɗa e maso albarka neldal 50 mille ɓoy ujunnaji capanɗe joyi hanki waɗi wiɗi koye haala weeɓani e balle war aliou amadou aliou war dennagal heddiyaɓe no poti debbo e gorko ɓiro way gaynako jaama jibiten bogel noddirteɗo nangue fulɓe walla e pullago min ɗumene juulimo yo en jurmo kadi kewɗo amina nde wonon jomiraɗo subahanahu wa taala wadde joom yurmede wane kadi woni wallahi ɓurɗo ɓurnaɗo abdoullahi aminata e abdoullahi o en jetti jomiraɗo subahanahu wa taala kadi en jaari rasulu sallllahu alayhi wa sallam yo allah rokken harude e 2020 kadi jaama jibiten bugel noddirteɗo nane fulɓe ɗoyɗi ɗumɗo heddi demba e dawa demba heddi laami heɗoyaɓe gala laami gala yaaɓe allah bonnani lawa kode jaamamon allah sallu noddirteɗo arɓe ñane ɗimaɗo ɓiral gawde waala albarka ɗo kangari joɗi e kolingoɓe e gone o jamari lukeeduɗi ɗo ɗon dirme jallo usman nenne taniɗi ancani ñamani tunnani waɓi wawtani ɗitani jali waynani albarka ñane ɓiral gawde ɗi kaynaɓe nay so min jooɗi ɓe min mbi on juulemo wuuri ɓe min jooɗa beele heɓe karnewa señage ñaade moole damɗo ɗi allah sammama bajjum ɗi jittama kala sa beele heɓe karnewa señage ñaade moole damɗo bonani jikki wuuro ellande albarka konci ɗiɗi e galle bamum wiɓe koye haala weeɓane e balle albarka e maraniɗo hamadi bay deji ɗum e mbawɗo bakkiliɗo galonawlaɓe subahanahu wa taala ba ousmane mamadou malal 2019 minor meɗe 5e mois ba oumar oumar samba mi rokkuma e hoore nayi heɓi rokkuma e hakkude nayi heɓi rokkuma kadi e caggal nayi he albarka nagiri ɗiɗi gaari ɗuɗɗiɗi albarka dokkal gaari nayri weɓe koye haala weeɓane e balle ba ousmane
Mamadou Malal Jat. ba sama dulu boy bacaka ba Ala ni do kisias. de sama sonya gasan nya la ganal ko tati render nay weni alla jidi kabari ka tidi ko ale ñu ñali ba Sénégal yi mi do bele be garmi awase na ge ñaade mo len tan ja ama jibi kaali du bele be garmi awase ñaaga tere tan ñaw do ñalaat e kamar ma ko teelo waade albarka pulaago bele kawna be mo mani pulaago non yaade ha yettade wonde maalum bane to e wonani pulaago jalla maamdu yero tinda malum badde to wara be biyaade nani pulaago jalla maamdu yero tinda jali ko be keddo ko te ko haaju albarka e betini korodal en albarka e betini jambaro ko saji me baado bakki ko no lamdo subhanahu wa ta'ala jalla sama ngora sama gisel maro danki tamro jal barka taari li baabi jalla hammadi ngora albarka e betini pulaago jaw mar sama daabe ko haala be baane bal ya amati be boole no ditela naagi bono di jalla Musa Seybane baado bakki ko no lamdo subhanahu wa ta'ala albarka e betini chamro wal nyade maado wadde to jalla ani wudu albarka e bani bille ko no jamali lu kebi do albarka e betini tanjara ne gondi me jalla umar jalla amadou ibrahim ki bomi editan me jalla sina so bando naati ni tele be hebiyaabe bele me garmi awasa lam alu samano ditero jadel jamde tajur jamde jam nyalla wal elam abdullahi amadou e bama no abu bubu me editan kala isa albarka ni maadu wetarani hamadi bayu babu wa amadou ayu amadou bele me garmi awasa e so harana amadou me editero soyi be wara bubu me dulle mo Kodito ajuguro so hamor la sam to mai ulo watto mi ko lo jippo nange nan yego dangana ko ne gande do sori abbe na do mara joke dum na na ulo bar fi ne ngay na sey so ajuguro kongol yeso ma alhamdi ali hali so hamod ala di sama to mai karlari kawari kan banano na albarka ni ma ngi te beeli dul albarka tumure las be ko hala be bane bal kola hali ko nga jibur albarka ibani bille ko no jamani ke do nan 2019 ko bi jaaw mar sama bi mominam o yimi do commanda mi jeena e dewde kala duna jama ga ko hala be bane ene wodi anti ka tuba ne wa do min ko lo maluru maru ndal ni fadori jamde jam nyalla wa ndam jaama jibitem bonge mudi tenanaage fulbe min don juule yen juuma kewba kadi Allah junna balle de sidi jaama dina battale de ja ja